sari e galleji din taw en ko ɓeydi warahmatullahi taala wa barakatuh. Bandiraɓe kulinaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Safrita FM mo capanɗe jeenayi e nayyi toɓɓere jeenayi to gonɗon enen ko neɗɗen yiyata ko jaam Allah e kisal mumɗum men sikki ala yewta men andu hoorema waɗi hadewoode kala saaha so yaade e gurɗe ceɗe tiñci walla ɓen mawɓe gurtunoɓe sotiraji din Cheikh Alaji Mouhamadou Seydou Ba golludem golle tilde golle mantuliɗe golle ganduɗa ko golle diine e sunna e jottore e ceerno hande o Allah addi en ɗo e nder wuuro men Wadiyatullahi wiyama Wadiyatullahi noon mbiya desdal Allah no ceerno ko wirni eke mawɗo timmuɗo adi ɗo e nder wuuro ngo e nder hande oɗo e nder alal gardugol mawɗo Bachir Bam ko mbiɗe Bayel Mbaye siraji e loppinal jangowo siraji Hamme Cissé e Amadou Sambolo ko ɓeɗo lomtide dagal Daka FM kuɓal nden ɗo e nder wuro men Wadiyatullahi ngam wittude tiñce wuro men Wadiyatullahi walla sifori hol ardi hol hitande hol sincanaɓe hol tawaɓe hay so dirama nittidinaɓe ne keewi kono kam widdata ko ɓe galleji nogata nangam walla yimɓe nogata nangam tan heddi ko sorde men gabton nden woni ɓe ceerno Mamadou Kiraji Pouwar ɗo e wonode Dilahi kanko gardugol ceerno Ibrahima Pouwar e dendagal ɓesgu kala e kuuɓal e dendagal wuro kala e kuuɓal e oɗo saaha eɗen jonti e ceerno Siraji Pouwar o salmini bandiraɓe o bisma Daka FM caggal gappen e namde tiñti mumen cesiraji bismillah ceerno bismiɗo julɗuɓe fofof ɗo waɗi atuba nenen ɗo ɗo waɗi atuba min gari min jotti ko akkan ko ɗon ceerno Alaji Seydou ari jaɓɓade dental ngal ari jaɓɓade ɗo ceerno Ibrahima e dental ngal fofof ɗum ko yeeso amin mi yetti ɗon mo jaɓɓi ɗon julɓe ɓe mbo nangguiɓe ɗon tijjaniya worɓe heen e rewɓe heen ndeɓe nanguinta rewɓe ɓe ɗon laawol ngol nde mo yiili ɗon yo cukayen gorel addu ha mo waɗa duwaw heen o nanguina rewɓe ɗum hawruno ko min Mouhamadou Siraji noddami gardi ɓattimi ceerno tawi menen min nananno tan inde ceerno mawɗo jinomi ceernajo gondude e almuɓe yo cikkannomi ko o woni ceerno mawɗo kono teskagol kam wonde ko oɗo woni ceerno mawɗo ko ɗo ɗo akkade on tuma ceerno waɗi duwaw muɗum ha gasi wino mi salmodiri e rewɓe ɓe e yamirode makko mi nanguini ɗon e rewɓe akkan laawol tijjani ɓe mbino ceerno ardiɗo ko ɓiɓɓe mum ɓiɓɓe piiwi ɗon ɗo akkan jaɓɓagol ceerno Ibrahima e dental tawi to Wadiyatullahi Sinthiane mi bismimon ɗon moyi ko kanko wattuno akkan naaɓe wattiriɓe ko kamɓe ƴeftuno koye maɓɓe ɓe batti e makko joni noon wattiriɓe e oɗo ceerno Ibrahima ko musidɗo maɓɓe hoto jaar kala ko ɓe fornoyanno e alhaaliji inɗe e maaƴeele e kala ko ɓe gollodiranno e ceerno wi oɗo ko musidɗo oɗo mon wattiriɓe e ceerno Ibrahima akkan e Wadiyatullahi o wi ɗum ɗo fofof ko wuro woto saare wotere o wi kala ko ɓe kollannomo yo ɓe kollu ceerno Ibrahima hoɗi ɗum ɗo woni battirgol akkan e Wadiyatullahi min goni ɗon fof min goni ɗon ha Wadiyatullahi Sinthiane min garoy ɗo Wadiyatullahi min noon jottorimi akkan ko duuɓi jeetati sabu wona ɗo Wadiyatullahi toɓɓumi alqur'an kono salalata saare nde ba am Sinthi ɗon toɓɓumi alqur'ana min gari akkan min jotti akkan tawi yaade e duuɓi jeetati
min gawe wadi'atullahi min jotti ɗon noon tawi Sinthiaba ngam leydi ko wonno ɗo ɗum kadi ma yottana en siko jarga o filloyi ɗum siko mawɓe saare ɓe ɗum kadi ma yottana en kono koko arino ɗo makko ceerno mbo tawi men ɗon mbo bisini ɗo ndentanga mbo wi so tawi julɓe kawriɗo jamaɗo yo Ibrahima ɓeɗo won julnaɓe so tawi laamu ngu ari yo jippoto Cheikh Oumar makko ceerno Abdoul Machaydu ko makko woni almame makko woni jarga ni mbo wiya ceerno noon walli yimɓe ɓe ɗo ballal manggal